Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Yawpindi TV en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettude ɗon ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi. alarba sappo e jeeɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal. eɗen puɗɗoro e jayde Vox Populi holno jirɗon baɗiri e gardidi e natal mabɓe ɓe mbatton ko natal on ɗon nalanke biyeteɗo Wally Seck ɓe mbi noon Wally Seck e ñalawma hande o ina fada a ton to dik hono musidɓe men jeyankoɓe mbaɗiri kono noon ɓe mbi omo ganduɗa kam woni Wally Seck miñi ko biyeteɗo Seydina Aliou Seck kañum kam waɗi mettre en garde wonande kay ɓen yiɗɓe ƴewde buzz walla yiɗɓe dañde buzz e ko yowiti on ɗon alhaali mo Wally Seck ɗum ina tawe e jayde Vox Populi kono ɗum ko jagoɗɗo kalfinade ko yowiti e jangde woni omo ganduɗa kañum Moustapha Baba Guirassy oɗo saaha joni omona e jillu e école aji ɗi gam ƴewde ɗum ko balle tan ko heddi e gudditgol hono ɗin ɗon école aji e nder leydi e Sénégal kono ɗum ko musidɓe men jeyaniyankoɓe garti e ton to Touba gonda kay wuro Tudungu gondaɗe wondi e caɗele ko yowiti e diƴƴe e wiide mabɓe noon ene wonta noon on ɗon plan d'urgence woni kay ko waɗa activé ton to Touba ɗum ina tawe e nder jayde Vox Populi e jayde L'As quotidien kañum arti koye omo ganduɗa kañum woni Cheikh Nia jagoɗɗo kalfinado ko yowiti e jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e caggal leyɗele kanko noon o ƴetti golle ñalawma hanki o hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum kono ɗum ko ɓe garti e ɗin ɗon transfert uji walla ni ɗin ɗon taxe uji ɗi ganduɗa kay waɗama e on ɗon mobile money ɓe garti ɗon e on ɗon opération holko ɗum jogori e jibinande ɓesgulli e ɗin ɗon kulhuli ɗi jogaɗi hen jayde nde arti hen kono ɗum ko ɓe garti omo ganduɗa kam woni alhaali Sentif omo ganduɗa kañum woni Mbagnick Diop wiide mabɓe noon Mbagnick Diop kañum hoti galle muɗum kono noon omo ganduɗa kañum woni Wally Seck manoto e ñalawma hande o hono no waɗiri e jayde L'As quotidien e jayde Walf quotidien kañum arti koye omo ganduɗa kañum woni ko jagoɗɗo tambide ko yowiti e jangde e nder leydi Sénégal witande ko jagoɗɗo oɗo saaha joni nene yillo ɗin ɗon école aji ɗi ganduɗa kay ko diƴƴe ɗe e kefti ɗum gam wawde dadɗude peeje ganduɗa kay ko adi e gudditgol école aji ɗi ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko woni jayde Walf quotidien kono ɗum ko ɓe garti e ɗen ɗon jagoɗɗe ganduɗa kay ko jagoɗɗo e joyyi ko noɗɗo ete taw ko e laamu Macky Sall ɓe mbitande ko ɓen ma annotoyo ton to haute cour de justice ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetende e jayde Walf quotidien jayde quotidien le quotidien kañum arti koye gunɗon jillu ganduɗa kay horejo e jagorde o Ousmane Sonko o waɗino ɗum ɓe mbitande ko tugal ma tan ton to ganduɗa kañum woni e Milan ha yettinma ton to Grand Théâtre beele on ɗon deɗɗon e ɓorde Sonko ganduɗa kay kañum woni e jubondikom wontani campagne déguisé ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende e jayde Le Quotidien ko waɗa ɗum ko ɓe garti yomo ganduɗa kañum woni Cheikh Tidiane Dièye e jagoɗɗo tambiɗo ko yowiti e diƴƴe kam e assainissement kanko noon ne wonta no ɓe mbitande ko waɗi activé ton to Touba to wiyete on plan d'urgence ngam wo fabade ɗin ɗon ɓesguli ganduɗa kay ko tawateɓe ton to wuro Tudungu Touba kono ɗum ko ɓe garti e kanɗon lan ganduɗa kay wonno ko yidde wujide mumen wonno ko wadde ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewa lawol tawa rawata ko e majji kalɗe ɗe ɓe mbitande ko ina tolni walla ko ɓuuri temedere neɗɗo kañumen kay goni ko nanga e jinnoɓe wadde hono ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewa lawol ɗum noon waɗi ko ñalawma hanki o ton to Ouakam hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde La Tribune arti e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni temedere e sappo e ɗiɗo ɓe ganduɗa kay ko yinnoɓe wadde ɗen ɗon ɗalle ɗe dewani lawol taw noon jinno wadde ɗum koye majje kalɗe ɗe ɓe garti noon e on ɗon interpellation ɓe mbitande ɓen ɗon ɓe nanga walla ni ɓe jaltina ko ton to ganduɗa kañum woni ton to ngoral maayo tawategal ton to ganduɗa kañum woni Ouakam ɗum ina tawe e nder jayde nde ko waɗa ɗum ko musidɓe men jeyaniyankoɓe La Tribune ɓe garti e alhaali omo ganduɗa ko kañum woni Wally Seck ko waɗa ɗum ko ɓe gartini kadi e oɗo régime mo ganduɗa kay ko kañum woni régime Diomaye e Sonko ɓe jirodiri ɗum noon
régime mo ganduɗa kay ko woni régime Macky Sall ko yowiti e alhaali e ñawoje ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetede jayde la tribune jayde point actu kañum arti ko yowiti e ganduɗa kay ko woni on ɗon jagoto keso toɗɗade ko yowiti e fannu ñawoje woni Yacine Fall ɓe mbitande ko rapport cour des comptes wondude e ɗum ganduɗa kañum woni sentif hani e ɓe ganduɗa komin goni ɗiɗon ɗon victime aji taw kay ko lorinoɓe e ɗin ɗon seppoji ganduɗa kay kutugal ma 2021 ha yettanma 2024 ɓe kollito wonde kay ɗum ɗo ko dossier ji tati kulɗi jaw wonande kay omo ganduɗa ko kam woni Yacine Fall ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa ko kam woni e jayde wiyetede jayde point actu hono no musidɓe men jaydenkoɓe mbaɗiri e gardidi e natal muɗum jayde le point e kañum arti ko e ɓen ɓe ganduɗa kañum goni yinnoɓe wadde dalle ndewal lawol ɓe kolliti kay toon to Ngor gendarmerie kañum ne waɗi déjoué on ɗon plan ɓe ganduɗa kay ko yinnoɓe wadde ɗen ɗon dalle ndewal lawol ɓe kolli toon ɗum noon laati ko toon to Ngor ko ina tolni e 19 kañumen kay goni ko pawa juuɗe hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum ɓe garti kadi e mo ganduɗa kam woni Ousmane Diagne tottirɗo lengueji ɗi omo ganduɗa kañum woni e Yacine Fall mo ganduɗa kay cuɓalu keso jagoɗo tambiɗo ko yowiti e ñawoje e nder leydi e Sénégal e jayde rewmi quotidien kañum arti ko alhaali guddirgol l'école aji ɗi ɓe mbitande ko jagorɗo o e oɗo saaha joni o mona woni e jillu ngam yilade ɗin ɗon école aji ganduɗa kay oɗo saaha joni ene gondi e caɗele to banggue ko gondi e caɗele ko heddi tan balɗe ko yowiti e guddirgol hono ɗin ɗon école aji hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum ko ɗum ko ɓe garti e ko yowiti e ganduɗa kañum woni ɗen ɗon ɗalle ndewal lawol ɓe mbi toon to Wokam ene woni tan noon ko laana kay woni ko jofna toon te kan ɗon laana wonno ko ɓuuri temedere e neɗɗo ɓe ganduɗa ɓen ɗon foof noon yidde mumen wonno ko yaade toon to dolaji Europe hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde Sud Quotidien kañum arti ko e on ɗon plan ɓe mbitande ko laamu leydi Sénégal woni laamu leydi Sénégal kañum kay waɗi activé on ɗon plan mo ganduɗa kay ko kañum woni plan d'urgence toon to Touba ngam fabade ɓesguli ɗi ko yowiti e ɗen ɗon diƴƴe ɗe ganduɗa kay ene tampini e finoɓe toon to wuro Tidungo Touba hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde coftal ɓalli nde jayde le record kañum arti ko e Ligue des champions européenne caggal ɗen ɗon pottite bannode hanki ɓe garti noon e affiche aji poɗɗi wadde ñalawma hande o ha tengti kadi e ngal ɗon pottal ngal ganduɗa ene jogori wadde hakkude ɓe ganduɗa kañum goni Bayern mo Nicolas Jackson o wondude e Chelsea ɓe kolliti toon ɗum ɗon kay maɗum wonan revanche wonande kay omo ganduɗa kañum woni Nicolas Jackson caggal nde ummi e toon to Chelsea bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe yawo Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno rubnanade ko sifa e kelle kaden e jandeji leydi Sénégal adi meɗen e rubinde jandeji wonata ko janggo so ganaji ɗo e nden min mbiyon jokkede oftade kam rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama woni jejjide wadde abonné commenté kam e partagé